Wa barakatuhu. Banndiraaɓe juulɓe, musidɓe tedduɓe, denndaangal ko tawetee ɗo, en njettii ɗum, en njaarnii ɗum, en nduwaniima ɗum. Eɗen mbiya yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴere. Yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴere. Yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴere. Enen Madina Gounass, enen ngal ɗo dental, enen oɗo jeunesse hannde tawaaɗo e ngee ɗo naange. So tawii eɗen njetta Allah de, eɗen poti yettude Allah. So tawii eɗen mbelto, eɗen poti weltoraade Allah. Sabu Allah rokki en ko eɗen njettira Allah, o rokki en ko eɗen mbeltoro Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Sabu rokkude en oɗo jiyaaɗo Allah tedduɗo mo Allah joɗɗini yeeso men, Ceerno Mahmoud Jalaaluddin, yo Allah yombo moƴƴere, juutna nguurndam makko. Ñande Ceerno mawɗo wiyata nannge junngo makko, totti mo jiyaaɗo Allah, wi mo nawanam mo Ceerno Adama Ñang. Jannginana mo, jannginana kam mo. Ko e seerenɓe zamaanu o jeyaa. On ñalawma, enen en nganndaano so tawii ma en tawe. En njetti Allah nde woni ko enen Allah tawni e on ñalawma, tawnidi en kadi e on ñalawma, eɗen njooɗodi e makko. Ko ɓural e barke woni heen, yo Allah yeɗ en ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina, o artani en e fergo. Haa elle ma bo mbiya ko rewɓe ɓe o ɓuri haaldude. Aha. Sabu ko rewɓe ɓe ngoni duɗal ngal, kamɓe ngaccete galle, kamɓe tawtoyte to galle to. Rewɓe ɓe, njette Allah. Kala ko ari so huccinaama e mon, nganndon ko njiɗu mon, ko arsigeeji mon. O haali haa e konngol cakkitingol. O wi gorko kala ko heɓi ladde, ko tampi toon, ko ɓitti toon, ko looɓi toon, ko debbo foti wallude ɗum. Wadde ndeke so tawi on kaaldaama ene haani. Duɗal no teemira leɗɗe moƴƴe fof, ko noon ngal ɓurta lewlirde, no ngal lewliri fof, ko noon janngo yirata biiɗe mum. Wadde worɓe ɓe keɓata nafoore, keɓata ɓerɗe ɓuuɓɗe, keɓata alijanna aduna so wonaa e onon rewɓe ɓe. Wadde Ceerno Mahmoud Jalaaluddin so haaldi e mon, ko yiɗde on e yiɗande on. Ɓeyden tinnaade, yo Allah wallu. Eɗen njetta denndaangal goomu jaŋde. Eɗen njetta e gardagol Jaraama Tijaani Kase. Goomu jaŋde heɓii ko satti, sabu hannde heewi pelle gimminooɗe walla heewi duɗe gimminooɗe, taw geɗe mumen ɗaaniima. Kono haa e ñallunge hannde, hay so a findini Ceerno Mahmoud Jalaaluddin, ma o ar o jooɗo o haalana on diine mon. Eɗen ñaagi Allah yo Allah juutnan en ɗum. Ɗum addi, enen fof eɗen njettondira, eɗen njaarnondira, eɗen njetta mo kanko Ceerno Mahmoud Jalaaluddin, eɗen ñaagi Allah yo Allah juutnan en nguurndam makko e denndaangal ko tawetee ɗo ko fof, e barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haaldanno e mon ko Siraaji Ahmed Cissé. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.